musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. Sondaniri filtima ɓaleri buuɗaliru mende fere feeñay windere fen jayɓatake bindaɗo Mobare 19 Jukko hitande 2025 ɓatake men fati koye carika rendo. Alhamdulillahi rabbil alamin. En jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndewɗum. En juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya. En jetti en jaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala. Moni popɗo woni min calminima, min juurimama, min ñaguimama duwaw, min duwani mama. En mbiyenen kala yo Allah waɗen malaɓe ya rabbi ya rahmanu. Yo Allah rokken battane moƴƴe, o suura en, suturo woni kala. En duwanima dendagal mayɓe julɓe kala, yo Allah yurmoɓe yafoɓe nannaɓe aljanna. En duwanima dendagal windere nde kala, yo Allah de mum jaam, yo Allah de windere he jaam e deƴal. Tawno hande aduna o ko hedde makko tan ko caɗele tan. Yo Allah dandu moni kala e caɗele aduna. Yo Allah dandu moni kala e caɗele aduna. Yo Allah rokku moni kala diwnude ɓesgu mum mo dañano, yo Allah rokku ɗum bi jahi annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Mo dañani ha ɗamtidi o kadi yo Allah moƴƴan ɗum aduna e lakara fof ya rabbi ya rahman. Kala ñande talata eɗen keewi arde yewtere men carika rendo. Alhamdulillahi rabbil alamin. En jetti Allah rahmanu ma en jaha ton to cuuɗi men Korkoƴel, juuroɗen duɗal ceerno Haadi Malick Sy, welede Allah e makko kanko e dendagal maɓe julɓe kala. Ngal duɗal ngal ganduɗa ñande alen nde yeehi guurti muɗum, taw kadi ko guurti jooɗi hakkunde ɓe sukaɓe worɓe e ɓe sukaɓe rewɓe, hollirɓe coñce mumen, kolliri jime ɗemgal mumen, kolliri ko jangi e ngal duɗal, kono kadi mbaɗi ñarule joɗɗe, mbaɗi mogoji ngam findinde koye mumen e findinde sukaɓe hono mumen. Ene moƴƴi. Ene siftinami cuuɗi amen ndulmaji des années 89
90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97 ha 98 ha 99 ndulmaji darino koye moggoji tigi tigi ene tiiɗi kala yontere tawɓe sagataɓe worɓe rewɓe ndentani sanga kikiɗe yimɓe wuro ngo kala ñanto jalta ngara tartoɓe to école Baydi Batuli yimɓe kala gona hettade mogo aduna moɓe moganta yimɓe ngam findinde yimɓeɓe eko wuura ko hunde hande mankude rendo men no fewi musidɓe tedduɓe sabu wuro kala en jogui finɓe ne jogui humpitiɓe ne jogui ande mo yahata e aduna he kono hande so tawi sukaɓe worɓe rewɓe ɗaccidama e saggoji mumen guddi koye nder cuuɗi jogui ko téléphone aji ko joñiɓe e kala saaha jiyata ko image uji goɗɗi jiyaton ko vidéo ngaji goɗɗi jiyaton ko gueɗe goɗɗe laarata ko ɗum waɗata hakkille mum ala ko wuura so wona ɗum wonta gurdam mum daron hande gurdam men ɗam donc so tawi woni kala wuro ene yuɓɓina mogoji e kala yontere mogo ngone wondi e welnere ene wondi kadi e message paayodinɗi ɓennoji e nder muɗum banda men ma neɗɗo yaw rentinede hol effet drogue crus ɗe poɗɗe bonde hol caɗele gonɗe wi tan mboɗo yinma tan haqqillema doga yidde nde mataw ko banggue terɗe saabu rendo men ne jogui caɗele to banggue yidde so suka debbo hoccire gorko wi mboɗo yinma tan automatiquement gorko o waɗata yidde nde ko terɗe so suka gorko hoccire debbo mboɗo yinma tan automatiquement yidde nde wattete ko terɗe subhana tene ene hawni wona ɗum tan woni yidde ala ɗum foof il faut waɗe moggoji sukaɓe aroɓe heɓɓite ɓe keɓɓite cukalon ne ngoodi ne ngara koɓe duuɓi 6 duuɓi 9 duuɓi 10 duuɓi 12 13 14 ɓe keɓɓite Allah de ne wawi ɗum dulmaji ne waɗano hen ko weɗɗa alhamdulillah Allah no wawi ɗum arta Allah ne wawi ɗum ara ɗum watta e guure he foof taw wona eɗen tugno tan woni moggoji jaltoje e woni téléji ɗin ko ɓuuri hewde ko commercial jogui taw konnguɗi kulɓiniɗi neɗɗo ne joue film ƴatto neɗɗo ene waɗa moggo ne joue film ne ƴatto ene yara hen sangara ene simmo hen drogue ene nadda hen e goɗɗum won systéme aji ɗi jiyata ne yaade couleur aji joɗɗi ne yaade mbadiji joɗɗi ne yaade kuɓeji joɗɗi comci joɗɗi e table joɗɗi e weeru joɗɗi ma fot ɓernde goɗɗo o yidde wuurde ɗam gurdam kono ga mogo ga koye leydi jooɗa a yiyata ko yuuɗe yiyata dara hakkille ma wonata tan koko mogete ko beele mbawa famde message o law ganda ko yahata hen ko saabu haalullaji ɗi mbeɗi needi nder aɗa mbeɗi pinal nder saabu yeɓoɓe kala jiidi yumma e baba jiidi yumma jiidi tañiraɗo jiidi mamiraɗo jiidi tufne jiidi guenale jiidi leydi waalo e jeeri kala ɓe goni ɗo ko kamɓe pindinte pudeur neɗɗo o holi kanko hol teddugal makko ko hunde fonde waɗede e nder rendo ngo ko ɗon jeeten ha to Nouadhibou tawen toon fedde ɓamtare pular e nder cate gonɗe e nder mum ene waɗa hen ko weɗɗa no fewi ene waɗa hen ko weɗɗa e nder ɗin sifa e gardugol monsieur Ba min calminima no fewi mbaɗa hen mogoji tindinoje kewɗe ɗum tagui sa ari ha ɗon ɗo lobbudu yurmede aɗa tina pulagu ene wuuri e ngal ɗo hen capital so en dutima ha toon to Korkoƴel ngal duɗal joguigal ko ceerno Issa Camara walla mbiyamo Bobo Rendo walla mbiyamo ni Diawal Koba Camara ɓulnotoɗo jime ne jangguina ɓe sukaɓe rewɓe worɓe saabu jimi hanki e nder rendo men ko ɓenninde ko musata e ɓernde ma hanki jiiya debbo somo wuuri caɗele dewgal makko so jaggui wowru makko o loowi hen gawri omo sotta sen miijima sottude noon min mi sotti
mi watti ɗum condi teni mi yerwima ɗum tene wona goo wona ɗiɗi wona hitande wona duuɓi ɗiɗi wona duuɓi tati mi waɗi ɗum saha komin tatu amin cokka min cotta min mbatta condi ken tolno e booluji jeegom gila to galle ceerno amen ha to hoddiɓe amen mboɗo andi ko woni sokkude e sottude e ruftude kadi e sedde ɗum e settade e ruftude kadi yerwade e takkade e suurtinde mboɗo andi no feewi mboɗo wawi sefde fodde bargal ha heewa e nder heure goto taw mi tampani kono joni wawande mboɗo wawno kikiɗe kala e subaka kala amin cefanno ko ɓuuri hewde litre uji ndiyam taw hatta kikiɗe kala ko adi mutal nangue amin cokka amin cotta amin rufta ɗum kadi ha wonta condi min gandi ɗum ɗo jimi ne jalta ɗo hewɓe e mawɓe men ene jima ɗo ɓiɗɗo mabɓe majjuɗo walla kalkiɗo walla mayiɗo moɓe jiiɗi walla ɓiɗɗo mabɓe gonɗo e tekke walla boobo jooɗiɗo joomum e yima ɗum so debbo so gorko kanko debbo gurɗo caɗele omo yima dewgal makko so e ladde so e wuuro mabɓe so esi ko so bawɗo tambindemo kala so ɓii ko ɗanniɗo walla ko bani ko gorko ko wawi wonde kala so guppowo omo una so tawi ko ɓiɗɗo ne haɗa e galle walla bamum wurani walla yummum wurani ene lebta ene jogui ɗen jime ɗe yimata wonko firti ha heewi e nder jime ɗe aɗe jogui messuji kewɗi ɓennoji messuji kewɗi ne ɓenna hen ngal duɗal to korkoƴel duɗal ceerno haadi Malick Sy welede Allah e ma min duwanimama min tini nattugol ɓiye debbo amin duwono ɓesgu o kala min duwono dendagal bandiraɓe korkoƴel naɓe kala korkoƴel noon tawete koye leydi Mali duɗal ngal angal jangguino ko wayno hiisawal guilay conce ha e diine jime e windude pular e tolnoji mum kala hiisa e tolnoji mum mogoji e tolnoji mum kono ne kadi defte ɓe jangga e gueɗe kewɗe ɓe janggal ko lebbi jeegom ko ñande alen nde ɓe mbaɗi ɓe jeehi gurti mabɓe ɓe kolliri conce mabɓe kewɗe ceerno yo Allah yoɓ moƴƴere hanki o en keeɓi noddandu iwndu e mawɗo goto mawɗo o wi kam Abdoullahi Sarr mbimi naam o wi mboɗo heɗoma no feewi ene memami ñande kala kono haala ma ko hande ɓuuri memdemi ha goymi o wimi nde Allah waɗi kam ɗanniyanke mi janngani haydara noon mi janngani qur'ana mi janngani français mi janngani arab mi janngani pular haydara mi janngani e Allah waɗi min tan e wuuro komin remoɓe Allah waɗi noon no galleji ɗi mbayata musde ni min pusi min ɗannima minene fedde amen foof min paye nder Afrique Allah uddirni kam demuɗe mi dampoyima Europe mboɗo jeeya e adiɓe nadde Europe e nder yonta amen Allah walli kam noon mi mahi cuuɗi amen mi ruttima kadi laamorgo am mboɗo jogui ɗon galleji ɗiɗi ɗi jeeyami hooram woni hen ko luwas hen hoɗorde wotere mboɗo fewni ɗum mboɗo jogui hen appartement am somi ari min e gallam walla so gallam ari ɓe koɗa hen ko heddi ko fof ko luwas o wi ko mbiɗa neɗɗo so tawi heeɓi gurdam mum Allah walli ɗum a dañi ko jeeyanɗa hoorema ene memo e jungo aɗa wawi dépasse ma hankkadi tawa natti dawde a foti ruttade ɗaɓɓoyde Allah ɓayde gonɗa suka nde a janggani aɗa foti ruttade janggoya hankkadi a jogui demal janggoyde
o wi wallahi nde keɗimi ɗum nde way kono mas kura mase hooram he fayi koyɗe ni jaɓɗumi tan ndeñmi kak Allah e konngol ngol naddemi kanko haali wona min haali jarnanimi haydara goɗɗum e haalde ko neɗɗo haalani mi yoɓaka mi rokkaka haydara alhamdulillah kadi mi ɗaminaki haydara sona moƴƴere so jobdini hen mboɗo ɗamini yo Allah yoɓam inchallah yo Allah yoɓam kadi taw mboɗo wuuri mi mayani ko ɗum tan woni anniyo ha ande ko kalami ko yalti koye yimɓeɓe kadi yalti koye jomumen ko ɓuuri heew o wi mi ƴetti pellital somi mayani hitande hikka nde mami ƴeew hol ñalawma hol nokku e hol duɗal mami fof gandu babiraɗo mawɗo naati duɗal nana janga hay soko o wi hay soko aya goto o dañat hen o sellina ɗum wona titre wonde kam wurtima e duɗal o janggoyi koye saabu kanko o meeɗa janngude o nannama noon duɗal wuuro mabɓe ɓooyani ceerno makko fiimo mamma ko yaltinimo an a janggata tawi kako ɗe piile a janggata ɓayde hannde Allah rokkima luwas ma aɗa yoɓe ene naata aɗa daña dépasse ma ka jooɗiɗo tan gasi ko rafi jonde ko rafi kono sa dañi ko mbaɗɗa occupé woni sa dañi ko mbaɗɗa a sellat holko sellinta neɗɗo holko yontinta neɗɗo mi rokka mon ɗo yeru ndaare haali Abouba so fini 5 heures subaka juuli gayni wirdi gayni tawto waktu dawol yonti femba waare mum nde a fewna mustas mum itto mustas kam walani fembaɗo waare nde a feewa to wonno leɓol mustas itta ha laaɓa o yonno hawo yooɗa o fiya costume makko o waɗa simis makko o yeeso ha yooɗa yeesa hoore sukuru kam wala o gayni ha laaɓi o waɗa lone makko o ɓorno o sirisa paɗe makko ha yooɗa o naata e daaba makko faye golle makko so ari tawa omo uura omo yooɗi omo jalba omo softi holɗum ko golle mbaɗi noon ko gollal golle ene wurtina neɗɗo tenti noon so tawi to gollata ɗo ko nokku civilisɗo laaɓɗo ko yimɓe garata ɗon so debbo so gollata ɗo henna ene laaɓi ne feewi ko yimɓe garta e makko o jogii ko biig makko o windat so fini wo boristo ha ñiiƴe makko laaɓa o waɗa lati makko hawo uura o fiya robba makko walla wutte makko joɗɗo o jogo sac makko joɗɗo e paɗe jaaduɗe hen joɗɗe jubbi makko joɗɗi o fiira ha feewa o faya golle makko jooɗo mo yooɗi sa fotte makko tata komo laaɓi omo siwlisi kala ñande o natti gollade heddi galle ko robboyal gotal fiyata gorko o ne kala ñande natti gollade fayi heeɓi galle ko bolokal gotal fiyata jooɗo natta fembude hoore mum natta fewnude waare mum hunde waɗa leeɓeje ha heewa hoore nde jirguito ciginiɗi ɗi juuta jomum hankkadi aama watta muusede ɓandu watta hewde miijoji ha ɓooya rafe ha ɓooya anda e hoore mum ɗum ko koyɗe ɗum ko keeci ɗum ko hoore fof ko wasa dañde activité tan activité ne moƴƴe neɗɗo surtout activité mo ganduɗa o aɗa jaɓɓo yimɓe heewɓe aɗa jaɓɓo yimɓe heewɓe gonta ko neɗɗo jontaɗo mi rokka mon ɗo yeru Paul Biya hoorejo leydi Cameroun omo mari duuɓi 90 o laamima duuɓi 44 walla 3 hedde ɗon tan kono nde tawno ko hoorejo leydi ha joni kalde o fini omo ɗamini bismade hono makko en walla yimɓe mawɓe walla directeur uji mawɗi walla golle makko so fini toujours joomum loototo fewna waare mum wala waare itta ha laaɓa itta moustache mum fewna sukkuru mum fewna hoore ma feewa ñanto ha yooɗa jogo biig mum waɗa montoraji mum waɗa pegge mum ara jooɗo e bureau mum sa yi tan kañum ɓurma hedde e cukako ni an jarowo e 40 ans o kanko jarduɓe 92 o ɓurma hettude e cukako kono hande kala nde wiya tan laammo ko saami hande o hetti galle o jooɗi o natte o sabodor walla o woni galle tan o jooɗi joni natta wawde yiidemo joni natta yidde yiidemo ni
jogade ko dilli ne moƴƴi. Kankone de mawɗo o so waɗi ɗum waɗa ko moƴƴi, sabu so tawi a yalte ɗi cuuɗi caggal Allah rokkima wawande hoorema, a yeehe duɗal, a ari a woni babiraɗo mawɗo e duɗal, aɗa janga goo ma duɗal ngal hormoma, ceerno ma hormoma, kala babira trabuye takkiɗo ceerno ma hormoma, wuro ngo ma hormoma, ma won idole, ma won ñemtinorgal. Janngo jaam so tawi Allah udditi haqqille ma o, woodi ko dañƴa e sariya walla e qur'ana, ceerno ma artirima wuro mon, a reftinama wuro mon, a waɗi welnere maɗa, a andinama an a ɗaɓɓoyi ngaalu, a arti a ɗaɓɓoyi, Allah dañi a arti a dañi, holno mbayata e wuro mon, hol fayida mo keɓata e wuro mon an babiraɗo o hankkadi kala ko kewi wuro mon a tinat, kala ko waɗi a noddete, kala jiyaɗolo jetti wuro ngo yettotoma, kala moƴƴo kalaɗa haalit allahu akbar. Ceerno neɗɗo yo faggono hoore mum, aduna ko aduna wuura to alhamdulillah, to ko jobdi woni to, ko ga woni faggede. Tinnoɗen hen no moƴƴi, kanko mawɗo o jarama. Ko neɗɗo so tawi andi ko woni, neɗɗo so tawi o andi ko woni, o gonɗini ko woni, o yiɗi waylade ko woni ko, walla o nimsi ko woni ko, gila mo wuuri o tubat, Allah yaafomo. ɓen ne jeeya yimɓe malaɓe moƴƴuɓe. Neɗɗo malaɗo foof ko gandu min jikkamo ko bonɗo, en jogui woni yimɓe ko jikkuji bonɗi tan jogui, en jogui woni yimɓe beela joni joni tan metta joni joni, jiwne weeli joni joni tan tan natirma e cukkiri joni joni. Ne jogui woni yimɓe ko bonɓe tan ɓerɗen jeeyi ha min ɓerɗe. Hanken kaaliɗo henna woni gorgolaɓe walla won e halfinteɓe sukaɓe bonɓe ɓerɗe ɓe ganduɗa waɗoɓe ɓen sukaɓe lebte cattuɗe gila to golle, gila to foof. Won musidɗo goto hanki jangtiɗo henna, wonno yummakko ko tokoso o, yummakko tawi ɗon rewɓe ɗiɗo e galle he, kanko o wi yummakko nanguirani ɓen rewɓe ko nawliraɓe mum, nanguiri ɓen rewɓe ko jinnaɓe mum. O wi kamɓe jibina koɓe pamɗi, kono mawniɓe en ɓe soɓe jaaha ɗo guese ne piya ɓe piile ligginaɓe liggey, elle ko kamɓe goni nawliraɓe, elle ko yummaɓe woni nawliraɓe mawniraɓe ɓe. Subhanallah, mi anda son paami jimmi haal ko. Miñira kon pamɗu kon debbo cakkitiɗo arde o kono jibini kon ndiya fuɗɗi mawnude, soko dawday mawniɓe en, mawniɓe ne joguiniɓe guutu ne piya ɓe piile, elle ma wi ko kankon goni nawliraɓe yumiraɓe mawniraɓe ɓe. lebte ponɗe ha tenti noon hen ɓi bamakko goto ko neegi ko yiyatamo tan, yiyatamo tan. Yon meeɗi waddemo hunde wotere ha o ñalawma hande mo miijo, holno on wawi waɗirdemo ɗum, teni ko Allah tan faabimo, teni ha hande kamɓe fa ɓe guura ɓen ɗon yettude Allah, kanko kaltuɗo o yettude Allah, kanko bannoɗo ɗum o kadi yettude Allah tan. Yon paami neɗɗo de kala ko wawi wadde koye mum artata, Allah ñawata neɗɗo ko ɓernde mum nde golle ɗe ko tampon tan, ko tampon tan. O wi kanko dañi, kanko debbo wi kanko dañi ɗum, o lepti ɓiɗɗo goto no feewi, wona goto tan kay, o takki kayne, o fi, o waɗi foof ko jumre noon, ko jumre mawde, o yenni hen hoore makko no feewi soko Allah. Bandamen kanko debbo o haali o ɓi nawli ko nawliraɗo mo wurani e galle o, ɓiɗɗo o gurɗo e galle he, o lepti ɗum no feewi, kadi o takki ɗum, kadi o fi ɗum. O wi ɗum ne haɗimo ɗanade, ne haɗimo deejje, ne haɗimo wonde neɗɗo so yi suko hande no mawniri ni, no resiri ni, no woniri ni, no wayi julɗude e fewde ni, haɗimo wonde neɗɗo. O wi ɗum ne bonni gurdam makko, ne haɗimo ɗoygol, ne haɗimo hay longere deejje reedu makko. Wallahi
ni o wi. So yi suko o tan o deƴata ɓernde makko nde sokat ɓernde nde wulat sabu ko waɗi suko o ko wanno suko o ko. Alhamdulillah noon o waɗi reconnaitre waɗi kanko heɓtini o waɗi mbiɗen mo yaata suko o noddu ɗum ñaago ɗum yaafuya ko mbaɗɗa ɗum ko fof ko jumre wonno. so yaafimama alhamdulillah tuuba moƴƴina hoore maɗa heɓtinde hoore mum ne moƴƴi andude min komi bonɗo ne moƴƴi andude min komi boroɗo ne moƴƴi andude min ko mawni kiiniɗo ne moƴƴi andude min mboɗo hamni ne moƴƴi. Neɗɗo yo andu hoore mum kadi keptina ɗum kono ɓuri bonde fof ko calla heɓtinde ko wone ma. Gona e galle ko an tan haɓata yimɓe fof an tan goto haɓata yimɓe fof. Neɗɗo fof mo goɗɗa ka tekkodirɗo e mum neɗɗo fof mo gonɗa ene hamni ɓiye ene hamni mawne ene hamni miñe ene hamni joom suudu ma ne hamni walla joom galle ma ne hamni walla ese ne hamni walla mawniraɓe joom galle ma ne hamni miñiraɓe joom galle ma kala mo jiiɗa ne hamni tan koni kaari hamni kori an wona an hamni kori walla mbiyen beele wona an hamni beele wona an hamni. ƴewto hoorema fulɓe no mbi coɓoƴƴi ganjata wojere kala. So coɓoƴƴi ganji wojere kala yo wojere yurnito hoore mum. Galle ko an tan haɓete ko an tan tikkante ko an tan joñete ko an tan joñoto ko an tan wiyata kaari en ne kamni kaari en ne metti ɓe metti wurdude ɓe metti waddude ni bandam alhamdulillah ƴewto hoorema yo Allah won ballo ya rahman. Eɗen natana ɓatake haalde moƴƴere ne weeli. Oɗo henna baniraɗo debbo omo heeɗo en no feewi o wuuri koye laamorgo makko o wi kanko o yi'i sehili mum bammakko ne waɗi hunde sehili mum bammakko noon alhamdulillah ko enseignant ko janguinowo bammakko nde wonno suka tokoso won giwɗo wuro mumen kanko nde o ari o jippi ko ɓen noon guuri koye laamorgo ɓen o jippi ɓen wari ko wadde sirance nde o jippi ɓen nde on gorko mo tawi ɗo no ene janga école faysi janga école français automatiquement ɓe goni sehilaɓe. So yeehi sirance o arti o so janggoyi arti kamɓe kirdata walla ñande on janggoyani foof o waɗoyani sirance ɓe jaaha ɓe jeeɓoya lamba walla ɓe paya plage walla ɓe jaaha hayso suware ne waɗa ko wayno yimoɓe kamɓe jadata tan ɓe goni hen sehilaɓe no feewi. watti kanko suka baɗo sirance o so dawi jahowo école o so tawi arti bottari mum nan ɗon jaɓata ñamde so wona kanko suka baɗo sirance o arti so a tawi jaɓata ñaam. ɓe goori noon saaha kala o rutto cuuɗi maɓɓe kanko baɗo sirance o so arti kadi o tawa ɗon sehil makko saaha o yaaday on vacance to cuuɗi maɓɓe to. ɓe goori noon haɓe mawni seeɗa kanko suka o e jangde makko toowi o watti wadde kuuruji e galleji omo daña seeɗa e ko dañata ko saaha o e sehil makko ana jehen jeere coden comci ɓe jaaɓe cooda comci. Sehil makko o noon Allah waɗi ɗannima e tilawol less yeehi kanko heddima o jangi haw heeɓi baccalauréat makko o yiɗi wadde université hawre jinnaɓe makko ɓe mawni teddi kodi koye luwas donki yaate mawɗo gorko yani heddi mawɗo debbo
yebde luwas wonti caɗele. Yebde luwas wonti caɗele. Yebde ndiyam wonti caɗele. Yebde kuura wonti caɗele. ñaamde ko caɗele. Badiraama ko rewɓe ɓe nan ɗon jangde de ronki yah. Ni woni o acci université o fewni kayitaji o watti janginde école aji privé. École aji privé en français. Omo jangina école aji privé ɗi so yoɓama wara usta hen ñamande galle o waɗa hen ration o waɗa hen fof omo sippira hen tan takalta pilta. Allah waɗi noon ɓe geggina on galle hankadi ɓe wawde yebde ɓe geggi ɗon payi nokku goɗɗo nokku wona jaƴƴo no fewi kono hankadi ni ko ɗon tan haaɗe doole makko. Allah waɗi o weddi hen ha ɓooyi yumiraɗo yani heddi kanko tan e miñi ko en. Sehil makko o noon arti noddimo o jaɓɓoyi ɗum o addi ɗum ɗo hoɗorde makko ɗo. On duwanimo neniraɗo e babiraɗo fof holli on gurdam ɗam wuuri ɗam. O woni ɗon balɗiɗi ɓenni cuuɗi men arti rutti. Allah waɗi ɗum noon hankadi ni woni ko neɗɗo gurɗo e leyɗele towɗe ɗe, leyɗele baɗaɗe yakare ɗe. Leyɗele baɗaɗe yakare ko toon o wuuri. O resi joom suudu makko o dañji e mum ɓikkon taton, ɓiɓɓe tato. Badane makko rewɓe woni hen fuɗɗiɓe resede. Kankon joom suudu makko o dañji e mum ɓiɓɓe tato. Hankadi omo jangguina kuuruji to banggue école privé e to banggue kuuruji privé e nder galleji. Omo heeɓa seeɗa kam kono ko heɓata ko wona hunde hewde kam. Kono kam hankadi ni ɓayde famille o yaaji o luwi galle mo 50 ujunere. Gandi hande luwas ko hunde serde e nder hande guri men mawɗi ɗe ko wayno Dakar en ko wayno capitoji ɗi luwas hande weeɓani ne seeri. Goɓe namdotoma ko 3 mois de caution beele keɓɗa ɗum kadi sa yiiɗi eggude hen beele keeɓa ko caɗele par ce que ɓe gari mbiyama ko ɗo boni caɗele ne keewi hen. ɗiɗi an a ala doole tene won galle mo keɓata ka ɓesɗo faƴirte ha ɓurta. ceerno gurdam ɗam aɗa muusi soko Allah noon andi yo Allah yanñu. Sehil makko o noon noddimo wimo sehilam min noon mboɗo jogui galle to capital men ɗo gonɗa ɗo. aɗa andi galle o mi haalninoma. Galle o mi mahimo o gasi. Joni mboɗo yiɗi ɓayde ɗo gonɗa ɗo joɓata ko 50 ujunere ka ɓesɗo. Bandiraɓema rewɓe woni hen ɓe gonduɗa ariya toon ƴetta hen appartement goto ne waɗi cuuɗi 3. ɓayde ko 50 ujunere joɓata min mi waɗanma 50 ujunere. O wi ala sehilam ko en guiƴiraɓe ko en sehilaɓe mi yiiɗa hodde galle ma nden en wawi bonnoya cehilagal men so tawi miɗon koye yobde. Aduna ne hawni saabu saaha ko jeɓeteɗa ko e dépensuji ma e caɗele goɗɗum saaha ne ara lewru maaya taw fo natte ñamale donka yebde. o wi mi ustanima tan mbaɗa 50 ujunere yaton tan basi ala hen. kalifma Allah noon galle o kono galle o woni koye juuɗe agence. On sehil makko o noon yoɓanimo caution to agence to o naate galle he. Woɗɓe gari koɗi hen gallode mawni seeɗa ɓe koɗi hen ɓeya ene joɓa ha 50 ujunere. Kanko o wanna ko 50 ujunere kono kam o sirŋini o dari lewru fof omo yoɓa agence o 50 ujunere. ɗum ko lewru fof. Hankadi o sirŋini woto caɗele nadde hakkude makko e sehil makko kam
hay so tawi woni salaire makko no way fof kam omo sirngino o yoɓa. O woni galle on duuɓi 6 sehil makko duuɓi 6 o woni galle omo yoɓa lewru fof 150 000 francs CFA. wayimo tan kono galle o ko cadeau arde makko moƴƴere tan. on so ari Allah anji ɓittindemo walla o waɗa zene salo jippade galle mum jippoyo hôtel ara salminamo walla yo aro salmina ɗum. on arta e galle mum salminamo on ittano tottamo ɓenna yaha natti hankadi yettade mo dal anje tan woto wadde zene anji yirde hayɗo hoɗi ɗo woto sehilajo sikkude mata addimo e galle ko laarde prise aji ɗi walla goɗɗum taw ala ko bonni hen on watti ɗum arandar galle ma laaɓi de mboɗo nangi non min kay mboɗo andi min kay ko tottumami ko mi ɓeram ne selli hen ɓiyi ko debbo o noon haltinimi ɗum. Allah waɗi noon nde duuɓi 6 timmi payi seeɗa sehil makko o wimo kaari min noon mboɗo mahi galle goɗɗo to leegal gongal mboɗo mahi galle goɗɗo e leegal gongal leegal fotti noon koye leyɗe kese ɗe mboɗo yiɗi gegga koɗoya toon saabu to ɓuuri yajde seeɗa toon ne waɗi cuuɗi 4 ne waɗi cuuɗi 4 ne waɗi sal mum ne fewna ha fewi ne fewi ne yooɗi ne fewi. on yeehi ha gayni o wi mboɗo wawi waɗandema galle o 50 ujunere koɗa toon ɓuuri yajde ɓayda fuɗɗima yajde a ɓesni sa kala dañi musidɓe ne garayma to ɓuuri moƴƴude maɗa. sehilajo o hoɗoyi toon. Allah waɗi noon kanko sehil makko o arti o ari ɗon e galle he o wi hande galle ma kirtotomi debbo o waɗimo hirande welde aɓe jewta ni o yaltini kayitaji o wi nda oɗo galle mo koɗɗa ɗo ko galle ma wona min rokkuma ko galle ma labɗo ceer woni ɗo. o wi gallam oya mo konnoɗa aɗa yoɓami lewru fof 50 ujunere kala lewru ndu nelduno kala lewru ndu joɓɗa komi wiyata agence yo ittu ɗum wannami ɗum e compte mo jii compte goɗɗo mbanni yo wat toon ɗum ko compte ma an ko joɓata ko mbaɗa andi so tawi woni mi waɗananima ni a wawa dañde galle e lamorgo ma a wawa dañde janggo to ɗaccuɗa ɓesgu ma a wawa dañde janggo to ɗaccuɗa joom suudu maɗa. Allah andi neɗɗo o janggo mum hewɓe ma yi hande ɓiɓɓe mumen nan ɗo gonti hande goɗɗum e goɗɗum saabu ɓiɓɓe ngalaɗo koɗi saabu kañum alaɗo honno en dañan noon yoɓa luwas natti ɓiɓɓe jeehi gonti goɗɗum alay saago hewɓe ɗo mbattata yeyde koye mumen mbatta yelade mbatta goɗɗum mbatta wujjude mbatta jawinde mbatta amde mbatta wadde foof beele holɗum yoɓande yummum luwas. aɗum wayno leydi ceer Allah. kala ko miijiɗa nana e aduna he. o wi kanko omo jooɗi aɓe pamɗi seeɗa bama ko tukki ha ɓooyi hiwti woyi. sehilajo wimo kaari nde giwanmi cuuɗi amen mboɗara mboɗo jogui pantalon goto ko pantalon ngaji ma ɓornotomi ko simisaji ma ɓornotomi koye sentiraji ma janggumi wadde sentir koye pantalon ngaji ma e simisaji ma janggumi wadde baraye koye paɗe ma janggumi ɓornade paɗe bata koye hoore ma he guittami casquette aji mi ɓorno ko hen janggumi ɓornade casquette janggumi ñaajje capital am koye gandal ma ko an nayi men nokkuji kewɗi tumane mbaɗanmi siras aɗa wonde e jinnaɓe maɗa. Allah waɗi en goni sehilaɓe ka jatigue a jiida e woni jatigueɓe
giwa cuuɗi mon ngara jomumen kanma wonde ɗo mbima ɗo ne faade a wawa wonde ɗo walla mbima ko koreji babiraɗo o gandi ko heewi waɗino hen woni hen mbanna moƴƴere jejjiti woni hen bisma dokka suudu dokka ñamde yarde mawni dañi jejjiti wayno leydi o wi sehilam min mbawmi ko dañde galle mi honnuma hen mbasa yebde luwas ko dañƴa foof mbatta ñamde mbatta bonnude debbo watta ñantade sukama mbatta ñantade so ɓooyoyi aduna jooɗo e dow men ɗum jeeyi sababu mbimi ustanma mbatta yebde 50 ujunere 50 ujunere nde anniyam tan ko lewru fof so naati e konte ɗe mbanmi ɗe lewru fof kala nde yonti dañde teere mi sooda teere sabu jogui kayitaji ma sabu nde jaaɗa agence nde a acci toon kayitaji ma nde jaaɗa agence nde jommi caution ma jaaɗa agence déppoyde kayitaji ma nde carte d'identité ma mi heeɓi ɗum toon ni woni coymi teere codanmami teere coymi teere kes codanmami teere mo codanmami o koye kalisma he codanmi ɗum 50 ujunere ɗe bersata lewru ɗe fof ko hen codanmi ɗum ko hen mahirmi ɗum ha o galle mo gonɗa ko galle ma labɗo ceer ko warñede ma labde ceer ko ƴiƴam ma ko golle ma woni ɗo min haydara mi wonani hen so wona yebdemi nde bannoɗa min hooram nde garmi e laamorgo ngo ɗo bannoɗami ɗo ko mbaɗanɗami ko ɗum tan jommami ɗo ɓiɗɗo debbo o noon Allah waɗi min jokkodiri kañum haalnimi ɗum ɓiɗɗo debbo hande nan université ko janggo kañum haalnimi ɗum alhamdulillah moƴƴere ne moƴƴi ceer ɗum ɗo ene weeli ko moƴƴere neɗɗo fof wallu ɗum no dañiri neɗɗo fof wallu ɗum no woniri fulɓe mbi aɗa awya ñande kala aɗa adda likon aɗa rokka jangguinmo no awirte o watta dañande hoore makko neɗɗo fof wallu ɗum neɗɗo fof aɗa wawi change gurdam mum e nder seconde goto lemminde kalisaji he banque lemmina kalisaji banque tan a jogui galleji luwas kala ko yoɓa ko banque an aɗa hooɗe luwas a hoɗani e galleji ma a ñamata kalis ma aɗa yoɓa luwas to gonɗa to aɗa yoɓe ga luwas a wurani hen a wurnani hen a change ani hen gurdam hay goto a change ani gurdam ma ƴewto hoore ma neɗɗo yo ƴewto hoore woto majju aɗa andi al jahlu asaddu min al kufri majjere ɓuuri bonde keferu holko saabi abou jahli wiya abou jahli ko abou majjuɗo bamum majjuɓe neɗɗo so ha wiyama bamum majjuɓe neɗɗo omo daña jawdi omo anda ko yooɗi omo ñaama omo yara tawmo majji e ko jogui ko o ronka dañde hen demal wawde yiide ko wuuri ko e ko foti wuurde ko e ko foti wurnude ko e ko foti wadde ko sabu ko ɗum woni mission makko o ronka yiide ɗum woni majjere nde o majji nde ɗum noon bandamen ko ɗum ɗo wonno carika men hande ɗum jeeyi sababu kala talata ko carika noon memaɗa rendina wona carika so buuɗalirmede feeri feeñi fen jeeyi ɓatake musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen